modon en hewti hande kadi ka émission men ndaru yida wado tous les jeudis 22h 23h merci beaucoup haray ko do salmintenira men ben e babira men ben e kotira men ben e sorira men ben e bappira men ben e kala mo Allah tay ko satte horo mo yalla don ittoro jammo yere Jama TV no takko mo nyande wo nyande Jama TV no yeso mo nyande wo nyande on hubbine tele mo on daron Jama TV daron émission ji wonde gadin tawta hidi weli hidi foti hidi yodi gonga hali pulal donc ara yande kay DJ Bella Joli artika plateau men Jama TV kay émission men daru yida haray ko do no salminten kala mon dawro man tuka ko ressortissant guinéji wondo Sénégal e no jodi kan no kon olof be don wade dan dole manam no jodi no dabbude pour no surrora parce que no woni aduna ko ya dabbu no surrora wada non amora asora pour ka heba ka sora donc ara salmini jama fop hannon en ara e jije molana do mon dawro ma en tout cas guiné ngon hiden duwa fottude wonen hunde wotre wonen nene goto baba goto kono non sen jabali antu men e wa tawde nene goto baba goto parce que korun am bedun an moƴƴa e me en ara en torke jama fop yo en eto yidindiranen anden ko honɗum faaladen sen andal ko faalde marsirta en parce que korun an bedun an sempre gauche haray en salmini jama fop donc en adda numéro téléphone on e hande en ara 78 don arten ka numéro téléphone men wowdo pour no jama on tawire débat mo woni pose don débat on no gasa o wela tawo e ben no gasa non o wela wo e ben mais na kala ando gonga e respect do hore mum ando no wondirden non débat on welaymo donc mi arta e mon jon dans quelques instants mais mi wada clip gottaw do mi artara jama on branché e Jama TV e émission hotiren ndaru yidam pardon hotiren futa do ko lendi 14h 15h labay poy hidon andi non kadi labay poy on haray ko à partir de lundi aussi 22h 23h30 lundi ara wono mi andina yon ko président moyen guinéen woni ka laba po monsieur Souleymane Bari commissaire animé par Diguebe présenté par Diguebe la Joli Amadou Badiang et Hamidou Diogoba donc waray ka émission men don laba po souvent kono wata wonirde en salmini be kambe kadi chroniqueur be ndido donc hayota PDG men mi salmina télé ande kanko ni ka régime donc salminen denda nangal guinéen jo wondo darde Jama TV may ndaren clip goto arten ka télévision men Jama TV baydo andi ko do woni goɗɗo ronkata sakko o dasa ɗo ko ma teddi non merci à vous tous en joni ka plateau men Jama TV daren clip pare Facebook ma numero mo ngamenyi ande me yema ya numero nani kera labo de firin se
SKI Sambama signé Mousto Camara. Donc Mousto Camara. DJ s'il te plaît. Voilà. Régime. Voilà, aray signé Mousto Camara SKI Sambama. Aray donc andi non Mousto Camara ne bali ko yaltini album makon le 4 mars feɗɗiɗo ɗo o yaltini album makon La Guinée ton e Labé ara en salminimo weltanike moƴƴe kankadi hiɗon andi simi inni on en waɗa jugé molanaɗo ko ma waɗen ɗum ɗo hande lan invitino Binta Yombol pour ce ɓe wi ɓe waɗay le 11 mars kamɓe kadi ɓe waɗay fête maɓɓe on donc mi nani kadi maƴƴina hulali ɓe wi ɓe waɗay kamɓe kadi fête maɓɓe on c'est à dire samedi dimanche ɗum ɗon waɗi choqué communauté guinéen on par ce que si tawi autorité ɓe mo kala naɓanede lettre ko 8 mars ko on fi affaire mars mois de mars ko gonga ko feete rewɓe kono si tawi enen guinéen on hay sénégal en ɓen ɓe wonɗen ka mum ɓen ɓe jaɓata wadde pattaloy donc kamɓe si ɓe waɗay ɓe mobilisé to nokku gotu ɓe waɗa malgré ko ɗo woni ka maɓɓe kamɓe donno wadde ɗum ɗo mais enen guinéen ɓe arɓe ɗo ɓen ɗaɓɓere nden tawata e ronko fottude nokku gotu awa waɗen fête même mois de mars on image molanaɗo heeɓo laggine ɓe guinéen ɓen ɓurte respectede c'est un peu gauche no hulɓini no satti hara men ko ɗum hande ko ɗum mi addiri ɗum ɗon ko pourquoi rowani ɓaynami fenu rowani président Malal wanno initiative molanaɗo o inni joni waɗen 8 mars nokku gotu suɓon séréji kala bandarma séréji ɗin ɗi fof yewtonde ɗi mo kala participa manam mo kala de 50 000 francs CFA waɗon 8 mars on nokku gotu yetton basi lon 16 waɗon tout laati rowani ko ka séréjo diallo gagnino fi waɗugol ngol organisé maƴƴina hulali tawti ɓe inviti ɓe ɓeya honno hombe kadi ça fait 4 séré dal mi anno ko tawti hunde nden on 4 séré ɗon tawti kadi affaire on événement on waɗa laba ɓe heɓi mbuuɗi seeɗa entre maɓɓe ton ɓe sendi kadi mbuɗɗi no handiri no minen an ɗon probléme hay e fus e ka yalti mi anda ko honno woniri mais hikka wi'a joni kadi ko hikka ko balli e wona yahede normalement ka Binta Yombol par ce que ɗum ɗon ko minen fof yewtuno ka Binta Yombol donc ko kamɓe doit organiser par ce que 2 fois won organisé de Medina Nance de Bari Banteng organisé première fois deuxième fois on kadi organisé amata kadi ko Medina ɓene ga troisième fois on yen yahu ka balli quatrième fois on arten Grand Dakar ka sere Madina Hulali mais cette fois ji mais arti mais yi parce que mi no voyage no président mala no voyage kanko Aliou Bari nini kankadi mo voyage donc membre ɓe ɓurɓe wonde clé ɓen ka alliance la sous région no voyage donc minen wowi joƴƴindeɓe yewtaɓe ɓe wona hunde wodre cette fois ci ça n'a pas été parce que ni fen ɗo alliance de la sous région par exemple rewɓe maɓɓe ɓen e Hajja Binta Yombol en collaboré pour organiser gol le 11 samedi le 11 mars ɗum noon kadi konto watta ka salle no Thiaroye ka takko police Thiaroye on salle ɗo net ɗum koye samedi on faami donc maƴƴina hulal déjà wona question publicité waɗantaɓe de mi waɗantaɓe publicité parce que il m'a même pas informé ko ni tumi naniri ɓe informal lan chaque ɓe wadde ko jiya ko publicité ji maɓɓe ɗin ka Facebook mi woni yiwde donc kamɓe kadi mana ɓe waɗa le 12 mars dimanche Bele Senghor est ce que guinéen ɓe onen wonɓe ɗo ɓen est ce que ɗum ko moƴƴi noon est ce que ko moƴƴi noon est ce que c'est normal hein donc ko ɗum simi ɗo affichude numéro on hande pour wawe yewde numéro 78 waɗon 116 38 82 38 78 116 82 38 hara miɗo faala yon jaɓana yon répondre kala noon kadi woni debbo woni gorko woni séréji ɗin arda e hakkille ɗum ɗo c'est pas bon moƴƴa e men senditagol moƴƴa e men c'est à dire menen promoteur ɓe on yi jama on fof wowli on wi si ɓeyɗa no wadde concert onon tan waɗu si minen meɗe wadde ta ɓeyɗa waɗu to ɓeɗati mais fuɗɗi ko heɓde entente entre amen peut être hay si men par exemple hay si min ala yahdirande concert ji ɗin mais meɗen wawi par exemple si ɓeyano wadde minen min arrêta ko min watta kon kamɓe kadi si meɗen wadde ɓe arrêta ko ɓe watta kon pour que yo ƴettu révélance awa e amen mais wawata wonde à chaque fois hanki 8 mars waɗi y a un concert d'accord je suis d'accord a faami y a un concert parce que ko ɗum 8 mars on normalement sa waɗa e hunde nden sa bon mois de mars faut ko fête de la femme mais 8 mars on
hanki be wadi concert, ça a été bien, alhamdulillah, ça a bien passé aussi. Donc mais est-ce que Johnny day den fala enen Guinée fo yen fotu wone hunde wotre mais si be da wadi Thiaroye be da wadi Bele Senghor be da wadi Medina be da wadi Malika be da wadi commandre Pikine be to wadi Tingueji est-ce que dum arrange enen Guinée est-ce que dum arrange mo isibe hadi sereji wondi do din par exemple ma ci cité en tout mi cité mi sidai Majina Hulali Sere Dio Diallo Sere Janga Sere Toua Sere Forti Foli Sere Foli Rewbe Sere Sar Rival Sere Beldam Femme de Robos Sere Nene Goto Sere ene c'est forti yenen do fop hunda wotre par exemple hala ko grand théâtre fotben 8 mars wala le 5 mars wala le 7 mars wala le 10 mars est-ce que ngebi ta grand théâtre mo kala joni par exemple wala organisation molanado mo kala winde bandrol mum sere jo jalo da bandrol mum sere majina wala da bandrol mum sere ay sarito da bandrol mum sere sarribo da bandrol mum sere jidi fodi da bandrol mum non adde wenge ka présentation mo kala présenta sere mum halde forte sere jini fono ni hunda wotre c'est là-bas l'organisation mais hino wodi wobbe amen menen lami be rewbe joni on famille be fala déstabilité ko heddi kon c'est un peu gauche 78 116 82 38 kala fala de participer de émission on haray bismillah en tout cas dum do moƴƴa ko few vraiment e haray den do wattande hila e di piiji di wonde nge wadde e sen haldi e wonu hunde wotere nel do wonde hunde wotere kono non simi woli wobbe na bela da mari problème wobbe na bela an donc woni o ka wolata na fi question ko woni o ko min woda c'est réalité wonde nge wodde mosibe hakkundangi Allah ko runga belunga ko runga di lamude lagine on wadi lamude lagine ha c'est il faut on essaie beaucoup d'arrêter dum par exemple hande Cellou Dalein est-ce que combien de fois imo gagna de la Guinée mais kono baye fotta nyando ko munyo amaydo mais pourquoi ene wombe do be ressortissant on yi essaie de baldo fop be wodde fi men natrini yaltrini joni Allah wadi e ngebi conseil on ko représenter entre mes ambassadeurs a fami de mari président moy Guinée de mari président hot Guinée de mari président Guinée foragin on fami dum no fo mais ene dum fo en calcula mo kala no jetti du rebadi otage no wi ko kañol lando mungo min ko do mi laami donc par exemple hande non mais simple gauche non hulbini wallahi sincèrement parler no hulbini jama on no doa wattande hila be lamminabe be doa wattande hila be wi'ube ko kañum woni hoore sere par exemple jangay saritu wa kanko buri hectude do fow e sereji di min mi wawi tuggude mo kanko yaafo don non jangay saritu wa mo doa nodde sereji ni fop par exemple Jio Diallo no do ko sere Jio Diallo jogi kono jangay sa ko janjo Diallo ko adani mi nyammu pourquoi jangay sa nodda Jio Diallo yama ko ni wadete hande jangay sa heccu Nafisatu Majina Hulali kanko jogi sere Majina Hulali pourquoi be noddirta be yewta hande sere par exemple Forti Foli walla Foli rewbe bello fo ko nouveau sere arbe pourquoi si be tawino insérer gono kambe heddi be fo be no hunde wotre insérer taimu mais mo kala joni ko organise par exemple bon samedi hajjabin e mbol organise e o poda seedabe Jio Diallo ga poda seedabe be mo be ya Thiaroye yimbe hebotako na chef famille yimbe hebotako be ya woni 8 mars wala ni be wadi fête de la femme Majina Hulali kangadi poda to seeda be to poda to seeda be ara be fotta be ronka hebde yimbe no be faadida non be na be 8 mars fête de la femme o résultat mo sibe yapa ala ebotako ala
Allah waɗi ko il faut ko hunde wotre ko nene goto baba goto woni hunde wotre mais wata wonde ça marche pas le gars donc aray tigi on vraiment aray kala fala de participe de émission on wayi no de la 78 116 82 38 ndaren vraiment dum do je lance un appel là aux autorités wano le président Wuri Calere président Chamala Bari Bantingel président Souleymane Bari commissaire yo be dartu din piiji do be dartu piiji din hamo ya be nodda sereji din fo hore sereji din be jodo be yewda hore sereji din vraiment ko ndum c'est très important yo be ci be fala ko conférence de presse be wadata be nodda médiaji din be nodda sereji din kala mo jabali ko be wi kon ko on don haray bonni ko wi'a kon mais et wawata wonde chaque fois de yade événement chaque fois de yade événement donc kala mo yaali habidi on no min hande si me yeyi ciaro e samedi me yaali ka majina holali lendi et dimanche haray woni bon haray woni face comprenez no donc jonnon an hida andi haray par exemple posma on no fotta non hara andi hara wonde sitadi caya ko ya nabore te nyande ya nabortaki c'est on famille donc mais ko nyande wotre fo wadidi en tout cas ka hebuda wana bay don et puis Marseille kadi c'est-à-dire ma fi so welay voilà on fama piji dino woni non hara salmini jama fop wetene ke jama fop ko émission ara don andi kono mi yiri non kilawan non cer dansa mi wonno ko mi invité hande mais malheureusement affiche makko woni yaltali erreur na makko e min parce que affiche makko yaltali donc c'est pour cela que ara kono mi dara lendi si Allah jabi si tawi o wawa arde ka émission men ka plateau men parce que ko pay ko dongol tuma jibinande dukuku acha mi jetta premier auditeur auditrice ka Jama TV allo c'est un peu gauche donc 78 116 82 38 78 116 82 38 wawe nadde émission si tawi clip no don on ti yarandi yang haray dawade den don morceau gor taw ha Jama wawa badade émission on télévision Jama TV may ka régime clip goto s'il vous plaît Baby, arwa dengi gol seda. Baby, seluti dina banka mada. What I been nano? Baby, arwa dengi gol seda. Baby, seluti dina banka mada. What I been nano? Ko arbenel bilam nange yalta inge jema. Ko domi donna kangi yange bota ko poma. Gigol no maridole single nangi no yola. Mi iro mi tallo mi lando sita wiko gonga. Maro si tardo birno iro si jora. Odo juta sako wana na miliunu. Odo osema sako wana na midongal. Odo ofanda sako wana na minaila. Baby, gigol mangol aminai, baby, gigol mangol fijinai, baby, gigol mangol jalinai, baby, gigol mangol bunkinai, baby, arwa dengi gol seda, baby, seluti dina banka mada, what I been nano, baby, arwa dengi gol seda, baby, seluti dina banka mada, what I been nano. Gigol gido no yurni fijir tage mindo mi jalata sita wida wemi Gigol no wuli ni kono sabu mamingo disintali 82 38 Allô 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 Hello. On jarama do jang Jarama. Alhamdulillah do watonde Dande seda. No? Do watonde hitongo seda. Bismillah don nodda mi honto do make honno. No? Hido nodda mi honto do make honno.
Ni da wonde la do sali. Na? Ah, ko sali on ɗon? Ni do sali. Sali Mburu ne? Sali mo. Ɗon laade tele moƴƴa. Kono garam ma ɗuyta tele on seeɗa, ɗuyt tele on seeɗa. Merci beaucoup. Donc sali mo sali on il faut que ɗuyta tele on seeɗa walla poɗɗa tele on seeɗa. Voilà, merci beaucoup. Aray kon fewli sali ton. D'accord, o wi Jama TV hewtoy kam on ton. Jama TV da no balni ko mango daga. Na? No balni ko mango daga den da way ne bali ko yey tongo ɗon andi télévision on ko onon jeeyi ko mamen nabana on tongo non kadi bay ko e Guinéen ɓen tawa ɗon. Merci beaucoup. Aray ko ɗum gaddanɗa ka kekkiɗe ɗo an kadi. Merci beaucoup. Alpha Ibrahima Peter Timbituni on ɗo Timbituni Alpha Ibrahima. Timbituni centre. Timbituni centre. D'accord. Andi min nebal ko mi yiwan sang. Ko tugalal dino. Ka. Andi si tay ko ma Timbituni min ko mi dongol tuma donc ɗen battuni. Ko ɗo ko yamdo. Andi min mbaari ɗo ko fedde tawe ko ta. Wa da bar ɗon bay ko men laami on ɗum ɗon jara. Donc donc sime ko jaga ɗon jaga e timbi ɗon donc men laamiɓe. Non ora mi sembra fo on pe da de telo ko d'accord Alpha Ibrahima. Ele Alpha Ibrahima onon Mburu ton sali ton iɗon motivi ton ɗo mari association ji ton. Association. Non ade way ko ñoni gonga jawgala ala no wado jabini taw ko ta en Dakar ton ɗum ɓuri yewde no wodi nan on ti tan wala no wodi no parce que normalement si ɗon Mburu en tant que on ressortissant Guinéen ɓe on ɓe ton ɗon ɗo ade association waɗon bloc hunde wote hara o yewtiday donc si on falama hunde nden ko ɗon mari lanɗo et tout ça hara hay Dakar ga si ɓe falama yawde Mburu hara no wodi ko ɓe wona kono il faut que way se ɗon mari ɗum ɗon no ko gon hara non den no d'accord. Ok. Voilà. Hara walta no mo renda de telo programme di ko hunde risco do mo. D'accord Alpha Ibrahima. Mi salmini ɓe sali ɓe fo nani. Merci beaucoup. 78 116 82 38. Merci Alpha Ibrahima, premier auditeur mo Timbituni. Voilà, jibinande Peter. Donc andi so ni Peter Timbituni Tim Madina wansang ha memo ya chaga arta rewa don ara dongol tuma kamen kabe jibinami jani don. Kono si dongol tuma kadi fo sendama ko geme mi hikkitorta. Mi si geme kadi sendama ko afdel ka leyfello mi yata. Si leyfello fo kadi senditama ko jolil mi bungirta ka barkere joli mi side barkere joli. En salmini jama fop en weltani keɓe donc haray kono mi yewtiri noon piiji ɗin no piiji pajal ni goɗɗo kadi ari ka ligne acca 78 116 82 38 allo Dj nam ko DJ Buba DJ Bela Joli de wonɗo DJ Bela nam sawa onno sawa ɗa jang alhamdulillah iɗa nodda mi yontoɗa make honno wonde ma Yof Tongor Alassane Ly Yof Tongor Alassane Ly Mali goto gaynay yembere Alassane Ly mi nane anani point de débat mo mi addi c'est-à-dire yewtere nde mi addi nden wano enen Guinéen ɓe ɓen à chaque fois den doit fodde hunde wotere organiser hunde wotere mais à chaque fois den dispersi mo kala organiser da c'est no arrangé no arrange normalement ko tamodiral ngal ɓuri quoi par exemple sen dari comme ça wono balle quoi balle manan balle quoi am siko balle manan par exemple sa ittira siko goti tawa dole awata no mais sa hawtirani manno tawa awata quoi yettaɗo li yimɓe nanali balle wi buroygol lawa voilà bien awata aɗa ɗo haro gata awata helde ha fuska c'est-à-dire buroygol ngo sa mottidiri sa mottiri
Dudi a fittiraidi et puis anangi da goto. Merci beaucoup. C'est-à-dire jama onda tun citaina ma équipe football ko 11 be wadata. Aye ko kono passa na oya. C'est-à-dire ko enen toni jaba jokku denda mais en tout cas en no wodi. Hidden duale jabri tokkugol en da woni hunde wotere. Way. Kono yiyete woni hunde wotere wole mo be ananda ko si woli ko inta woni hunde wotere woni hunde wotere ko don haata ta ku karon haata ta kundule. Ka pure gan huwataake. Way. Nanu le haniri normalement on dit le foti wadde kongongol e kugangal. Way. Normalement ko non nawata ambiance ngen o yeso bay ko ambiance ko non nawata culturel ko non nawata bay yeso wallahi aligo en même temps aligo parce que c'est tamen de tout info lay ouais ko la woni parti o ay fusi ay no ko ala ay no ko weli tagari kada ay no ko kadi hewata na hani no hakilla da dum dal yes ko non kadi na dum don hakkilde rabbi da ko non kadi wata wonde bien kono donc normalement le foti bay golle be on njete tamude duga ko numuni on famille eterne quoi normalement. Merci beaucoup. Donc ali oko en do bala no dédicace wa marsudu. Bismillah ko non je émission. Bien. Dédication ko Mariama Tanu li ngala mo okkan quoi. Mariama Tanu Li d'accord. Oui, madame Alassane Li. No yitu madame Li. Alassane Li. D'accord, madame Alassane Li. Yeah. Boma mon Facebook mo ya mo messenger mo ya. Dan don clip wala taw. Song nga do amasul. No song on do ka tele wonde do so obligé. Ouais. Andara le ko waaw masura ko mboma ko. Mboma go no jentima do fewndo. High school moyti la ngani. Ko physical mo wala lan ko min mboma do wala wala lan sala to bi. Ayaw no concert makko hanki. Allah andi cerno famma yode wallahi azim ko Allah ne nar ko har na angal anni no timma be ni ko Allah ne nar no yorta ko. Ouais, c'est normal. OK. Mais mboma ko mo fans je makko billahi wallahi wala trop ko yima dago vraiment ko do al do yorta ko. Vraiment mo wala la mo jana wallahi wala fiala to bijo. No, ko vrai artiste pastoral vraiment. Sérieux vraiment mo wala la ko ay ko video makko mo sakki de angola dawo. Bisou. Hansi ko no kana la mo Maria Tanu Li quoi. Mi dara jonnani. Vraiment inchallah. OK Alassane. Merci beaucoup 78 76 82 38 ka Jama TV ka émission mon merci Alpha Ibrahima Timbituni merci Alassane Li Mali aray kanko e madame Makko aray salminama kambe fo Mariama Tanu Li kanko salminama ko do salminten karama ko Mamadou Winda Diabo karama ko Mamadou mijo Diabo karama ko Mamadou mijo tun Allah walla parce que duwa nene ha hande yanali haray ko dum hibe wonde duwa nene baba be wonde duwa yaaya kadi e kaw e bappa ko dum wiete kambe karama ko Mamadou Winda Diabo jodi be doy wakam mono fala non arde ka mabbe haaju mu sotta moƴƴa haajuji mun de sottar na goto haray on tigi wawi arde ha wakam butiki Diallo numéro téléphone mabbe on ko 77 wada 828 16 86 77 828 16 86 ko dum woni numéro karama ko Mamadou principal mabbe WhatsApp mabbe on c'est-à-dire kala ka hammuda si tawi na on don numéro dum don andu ko fejindar woni parce que arnaqueur no heewi mi andina on kadi hunde wotre joni arnaqueur be men wattibe nang bay karama ko Mamadou wattibe nangude jama on de wattibe nangude be woni arnakude ben joni si be arnakima ha be gayni be ndari be tawi ça ne va pas ko be ƴettuka numéro karama ko Mamadou be jonnama wona ko ange karama ko Mamadou no yewdude donc kadi wattane la wonon très attention wattano ñila be yewdu ton ben be o wolnama non do wawa yetta sobe tay be wado be sukare ndiyam hara ko yaw ƴetto paquet sukare non ko kamayo ngo welna ngo ndiyam billahi wallahi no metti yo da feƴiti on fami donc haray tigi on haray kala fala darde karam ko Mamadou kono be wirta non haaji makko gasa Allah wada do hewtimo har cammo jere numéro téléphone mabbe ko 77 828 16 86 da falarde ka mabbe a noddabe be endi kanama dum ko wakam butiki Diallo pendant 21 ans 23 ans be nokku ngeti be eggali sakko goddo majjitobe. Allez, merci beaucoup 78 116 82. Allô
assalamu wa alaikum salam wa rahmatullahi jaram hino e jan do make on do noddami on to Dawda Diallo Salimbour Dawda Diallo Salimbour kon no way ton ala ona Dawda Diallo kon to e kamen anen ko Thiangel Bori be fo salminama parce que si mi yeyi do wonde mi yara café e omelette do moƴƴa kon no fewni sali Portugal ton ko jantugal alhamdulillah d'accord ene min yono Mbour est ce fulbe fuuta be no ɗuy to moƴƴa ɗon mbaɗi jokkere en ɗanji ton fulbe fuuta be ɗuɗi ga moƴƴa jokkere en ɗanji no mankita wani ko wano on ɗum fi on ɗum jokkere ɗande manki ton hiɗon ɗuuɗi ton ko ɗum association ma ɓawiri ɗon hara hompondiray wona hunde wotere ɗum ɗon manque seeɗa ko haajuji ɗin mede ko haaju bolonɗa ɓoraɗe il faut noon haaju bolonɗa seerenama noon onon woɓɓe mon to fof wona acteur ɓe hara ɓe sensibilise guinéen ɓe ɓen wonon hunde wotere hara en tout cas par exemple ambassade Guinée on anda e fimon l'état guinéen on dal anda e fimon association ji kadi jandi ɗin anda e fimon ɗum c'est très important e piiji goo hara on heɓay se seɗa ɗiɗɗo ɗon heɓude no heɓi ɗon carte consulaire ji Mbour ton allo aja merci beaucoup 78 116 82 38 ko ɗum samde Tidjani Mendia tangal mo darde émission on paykum chauffeur winda Diabo dogine ɗo hakkude leydi e kammo ɗum ɗon noon na auto hara ko so heɓi avion ɗum ɗo ɓaynon lan andi avion forme ara yo gaynino ɗum ɗon na ella donc kanko chauffeur joka winda Diabo mo inne Tidjani Mendia mi arta e hombo kadi hono Petit Ba kankadi Diaga en salminimo moƴƴa Petit Bari wala Diaga kankadi mo darde émission on en salminimo moƴƴa kanko merci aussi encore ɗon andi noon ko kamɓe ko woni ko emparenti wuuri créateur eɗon andi wuuri depuis au début wuuri ko neɗɗo wawɗo ño'ude coñcol voilà watta jama o eɗon andi noon mi sikka suumay ɗo sallah jaaɓi o sponsorise émission ji DJ Bella Joli ɗin hara hara si tawi Macky Sall ji ɗin piiwoy koye fof on aray wuuri création watte ño'ana on ɗon andi par ce que paynkum e kanko e Petit Bari uguno ɓe boutique maɓɓe on hiɓe ño'a fewɗo sande coursi ka magasin ji wonɗi sande coursi ɗi ka centre commercial fewɗo ko ɗon ɓe woni ñowde kono noon boutique maɓɓe yeeygol ngol hara ko centre commercial on kadi wonɗo Medina Blaise Diagne on ka centre commercial ka cinéma wonno ɗon hara ko on centre commercial ɓe waɗi boutique pour yeeygol ngol mais golle ɗen hara siɗa faala yawde ko piiɓe ɓe ƴette mesure ɓe gollanama ɗum ko sande coursi yata après yontiranno gasa wadde numéro téléphone kamen jonta ɗon et tout ça wawe humpolide enen e wuuri création et Petit Bari merci beaucoup ɓe jaga ɓe salminama acca si feƴƴi ɗon kono mi wiɗon noon jokkere ɗan ɗen c'est très important ko ɗum ɓuuri en arrangeude edi korungam beɗungam 78 watten 116 82 38 nane Allah arde ka karama ko Mamadou en salmini ɓe moƴƴa en yeggitali fi maɓɓe e Hadji Aissatou kadi madame Bari en salmini ɗum moƴƴa salminen kadi wano karama ko Dumbuya kamɓe kadi ɓe salminama fewndo ɓe jooɗi ɓe darde émission on e salminen kadi kanko Mariama madame Bari wonɗo yeyde ceke ka croisement Wakam kala fala ɗo ñamde ceke yo ar ka croisement Wakam a ƴakkay a ñama e guerto yawa kala kalnaɗawro ma no concerni ñamgol ngol ɗon kadi en salmini haray prix satta ñamande ɗuuɗa merci beaucoup mboma wendu donc kanko woni o ɓeeɗa yiɗa ɓeeɗa kono mi ala wolde ɗum donc haray fansiɓe moɓe fof salminama donc si feƴƴi ɗon haray ɗon andi toujours kono mi woronen noon hanki concert Diano mboma woni ko waɗi Sénégal ɗo e Dakar donc aray en salmini fansiɓe ɓen fof e ɓurɓe mo yidde ɓen fof kayen kadi e côté ji ɗin donc haray 78 116 82 38 haray ɗon wawi ɗawaɗilande ɗon clip goto wawen garde kono ɗum kadi heddi yesso ɓay ɗon andi ko sati kono laati tuwaji ɗi no jaabi ɗo e Jama TV télévision autrement wotan hulu ko ɗo woni Jama TV ko télévision mo jama fof falete arde mo jama fof fate men humpiti ɗum ko humpakon men hulata guere kono men yata ñawore acca mahi daren clip goto arten ka émission men daroyiɗa
Merci Mboma, bisous, tout nouveau clip Mboma, ɗum ko to wannomo ɗum Angola ɗon andi ko ye Angola waɗi o clip ɗo ara vraiment merci beaucoup clip on en tout cas sincèrement bon tout va bien no ami no moƴƴi donc ara en salmini Alsan Ly kanko torinomo depuis Yoff Tongor ara kanko jeeyi merci beaucoup ara en adda tun encore numéro on 78 116 82 38 wawen famodirde yewtere men nde par ce que ɗon andi kono mi wodere noon sen wonali hunde wotere hakkundangi Allah en naɓat en gaynata hay riyendaɓe seulement sina joɗagol wiya simi anduno donc noon simi andu noon akken ɗum souvent il faut wonen hunde wotere wonen nene goto nen baba goto andinen jama on ko enen wawata développe de hunde nden kono noon ko sen fotti hara par exemple hande so tawi en fof ɗe wadde hunde nden en fof wonen hunde wotere waɗen nden hunde hara noon kay naka hoore ɗengal kaka nder ɓernde ɗon andi min bela jooli sakko ɓeynata miɗo mari probléme min mi ala probléme de hakkundan Allah mi ala probléme kono noon sen haldi en waɗa hunde nden ko an si firta mi firtata si tawi en haɓi min hay si nene goto an hara ko nene goto an sen haɓi tanki hiɗen haɓi haka haɓuɗen ɗon wonɗen ñande kay noon moƴƴintinen joɗɗe yewtuɗen mo kala yewti ko honɗum waddi en wo wallahi asimara mi wallini kalaɓi pos goɗɗo nanta fi ɗum ɗo kono tanki ɗen haldi ɗen haɓi par ce que koyɗen haldi en haɓu si ɓiɗɗo worɓe ɗiɗo haldi o haɓu kono ɗum goɗɗo watta naafi jagalle nder ɗum ta waɗu min ara ɗum no ɗum welatalan ɓay ko mi julɗo kono noon sa engage ke mi engage to par ce que ɗo ko pine to fottini ɗo fou ko ci janno heƴa te normalement janno doit heƴude son famille c'est pour cela que ɓen bele anɗa mari probléme mais wola ha men ronkan non mi ala probléme de ko haldigal ngawni bonnatake ɗum ɗon bonnatake si en haldi en haɓi si en haldino en jooɗo moƴƴintinen joɗɗe moƴƴintinen era ka moƴƴintinen ko gara fopp kay no andi en tout cas en moƴƴintini voilà c'est ça hara sen moƴƴintini en moƴƴintini few si tawi noon ɗen haɓi kadi en haɓay few ɗum ɗon min mi réculta mi ala on arrière pensé ɗum min wallahi asim on arrière pensé ngal naafi jeyagal ɗo goɗɗo mi ala ɗum haɓe mi yaka ma yewte mi watta ɗum est-ce on famille donc mi ala probléme ko noon ko mi yette barijo tu vois non donc ara tigi tigi on
aray en salmini jama fo weltani kenu weltan den kanin kadi kala mon dawro en tout cas dar d'émission Daru yi down tous les jeudis 22h 23h hara en salmini dum salminen auditeur be Mbour Joal ha me moy voilà sali to fo be noddo be en salmini dum salminen be Medina Rebos kadi salminen kadi wano be geltape be wonbe dar dembe salminen kadi mano be anda dawro mano jodi fen don ko netti salminen sere ben dawro ma sere jini fo wono sere foti foli rewbe sere sanat firiya on kan kadi wondo do e wakam do hara salminama salminen Moussa Nogoy salminen kadi wono kanko ijatu sira waden ala wono alaji beni salminen alaji to sokun kadi salminen Aliou wala Ousmane be fo be salmina salminen Cheyna Bosi Nogoy Kindi tout le monde en yattale goto wonbe wakam do be fop en tout cas de wi big up mabbe kay kadi haray fo wibe mido ide yidibe haray tigiti jon salminen Amadou Badian kankadi salminen wano kanko Husay wondo do e Pikine vraiment kanka mo da démission on hajja kadi wondo e Pikine tako marché kanko marché syndicat kanka no salmina wano Muminatu depuis Yoff kanka do salmina moƴƴa kanka di mo salmina ko fewi salmina be krayo ben hawa janes kadi salminama salmina wano khadi fen do mo lagine Konakiri kono mo salmina Jiu Diallo kanka de sere mo fop wano sira ben kajadu pita salmina be lando den tawi nene men jasani be ro jammo ere salmina non kadi wano Mariama Mboyri wano Aisha Dalen Mariama Dalen kala jiwbe ben dawro ma jiwbe alliance de la sous-région mais fo salmina hara préparer nyande julde donking e bimbi julde donking ko teddino arde do ngandi alliance de la sous-région pagay ala samakala ala ko teddino arde bimbi julde nyande julde donking e bimbi julde donking donc men arta men annan ko hombo e ko honto wadata parce que hidon andi ko anden kon hidon andi voilà en watta ko fandi ko ma waden ko teddi parce que voilà merci beaucoup payko no mawna ala ko dum do wondu ma salminen président Thiamala Bari Bantingel ni kankadi o yawno lagine Konakiri kambe président be hewtido hara e salmini be moƴƴa e wetani ke be salminen paykun sare ngal paygal labanga ngal nanda de payle kankadi danku fewndo do ngandi ko kanko jogi Habibou Fatako en tout cas Habibou normalement do wadde filtrim kanko e Pape Diouf déjà filtre mon gasi ko clip o ngeddi mo doit wadde clip avec mo doit wadde filtre avec Wali Seck donc tout ça en tout cas grâce à Paykun Sare en tout cas merci big up à Paykun Sare parce que hunde si wadi ko e wowle ok artenge artiste be on salminen kadi mboma passé o golli ko golle makko den hande woni mo yobude e partout e adna lanko woni yawde ton passé mboma sandari mboma avant e mboma joni wonata gotum c'est-à-dire mi nanno nyande go mo yimi e morceau toujours mi répète e morceau do o wi e morceau makko si wobbe waccaka ande say on hewtay donc ko gonga makko hande law hari sanani beni ayna mboma benano mais hande sa wi mboma ko benano danela mboma ko dum ko le travail qui paie qu'on porte ben ko golle ma de yobayma wakila gol ha i yalta si fu dano nyamude ko weli kon parce que mo sirali chebe esse o sirto yay bokko no wata wonde merci beaucoup aray vraiment en weltani kemo kankadi côté culture guinéen on passe mo wakili fi mum kam mix pastoral kankadi o woni voilà de haut niveau kon no wirete non merci aussi donc artenge lo ngandi kono mi ren no Musto Camara o wadi sorti album makko labe noti moƴƴa artiste guinéen be fop kadi ber wonbe Konakiri be yaltar be tambitoyimo en tout cas c'est très important neddo sosojo par exemple yaha ka moyen Guinée ka capital moyen Guinée inna ko don watta sorti album mun et puis o tambita il faut que ko non enen kay darten artiste be ngo yi joni par exemple sorti album Habibou Fatako yi artiste fo mobiliser sorti album Boma artiste fo mobiliser sorti album Kadial Leluma artiste fo mobiliser sorti album commandres honno Gelelum artiste fo mobiliser e yewta no fidi sorti album ji feddudi do parce que mi sorti album Kadial Leluma par exemple Geleluma hombo kadi tati Saifon mboma dum en yewta feeling en arta do woto ngafi plateau do parce que album ji gono der ton sorti album ji gono der ton ha hande me ronko yidi album o voilà me ronko yidi album ji
sincèrement parler mais ala yidi album gini voilà il faut que yewten firum don kadi hara sa wada sorti album a andina men album mo yaltinta parce que wanu daju en ko dum be watta be yaltina album mabbe par exemple 2 mois avant de l'événement an sha yahi ka spectacle sha yimi tun a wadi ni micro on hara be fambe ben andi ko dum be yimuda be yimita to ka yimuda ko mais ina da yalde album jogo da album ha jourji yaltina album hara yari il faut que essayon dum don yaltingol album ha gayna par exemple wada promotion album har no jour de 2 mois avant de spectacle long spectacle non ara hara ça c'est par exemple voilà c'est ça hara tigi on en arto yon débat donc avec les invités Salla Diaby parce que donc andi souma on faut ko débat part de 23h30 au débat à 1h du matin souma on fop donc andi ka émission Jama TV do hara salmini Jama fop en weltan ke fop voilà émission mengon ça reste 3 minutes en dara clip goto arten ka émission men daru yida min yono lundi Salla Diaby 14h 15h ko émission molana do kadi 14h30 15h30 lundi 22h 23h30 kono ngi Souleymane Bari commissaire président moy Guinée ardo labbenay ko honno moy Guinée wonri labbenay ko honno jododa Sénégal Salla Diaby par de 22h donc ko lundi wonta inshallah min non bon samedi yaro do Salla Diaby samedi pardon le 18 donc andi compagnie de Wakam ko do hodi compagnie haray yontre hande jeudi kambe mi invité ka plateau do pour juste fait ingol kambe ka mari conseil le 18 au Kamamel be ara be anna chama on ko hondum be préparer parce que kambe compagnie ko enen mabbe wonde do en wata be salana da fus mais Salla Diaby yontre hande jeudi o kambe le ka plateau do mi sekki ton téléphone no sona en jetta goddo ka ligne allez 78 116 82 38 ça c'est Petit Bari. Ouais, ça va bien, le kon nu fewndi ton da jang alhamdulillah no no korto carton ça va no ça va la yotti ni cippade ni no wi marché on hanki feƴƴi jang alhamdulillah no feƴƴi jang ono loto ta sikku mi haynakima bon beti ta sikku mi haynakima diga curi no ande mo wallito be yanda ko amara no mono fala suudade ayata ka Jama TV woni no fala ka suudade ko wallita gol be ande alliance la sure jemo ardo wonmen nabi da ma ko me wallito mo be ko men gaynde ko on do mi woli minni awatun suudi do wodo a Jama TV feññini bon merci beaucoup président Malal hewti no ala problème d'accord on fewndi ton no wuri d'accord en tout cas mi do no mi ante waka wala problème il y a pas de problème go gotum Petit Bari ok la hero alliance la sure ko goto akaka d'accord ok d'accord ok merci beaucoup Petit Bari Diaga ok be Diaga be fo Alpha Junior d'accord ko mo den dedika na mo kamombo ko Maxime Wangal fala do wada men Maxime Beka eyo téléphone Wangal téléphone Wangal appel Wangal connexion Wangal ni Wangal wada men do Maxime Beka Wangal ok d'accord wonna nani la yero wondo ko wuri teli manaje wala mengal teli wuri manaje wan mongal réalisateur grave wonde de réalisateur Wangal réalisateur Wangal réalisateur Wangal d'accord y a pas de problème wala mo wuri ok ala problème merci Petit Bari
Voilà, merci beaucoup Petit Bari Alliance de la sous-région Kotongo Tawa Kankadi ara en salmini mo moƴƴa salmine wuri création e salminen kala mon daro man to gano hediti émission on fewndo salminen Aissatou Koundara e kankadi depuis ñaar bentali e salminen gorko Sousay dije ben fo kadi mi accale e goto e salminen korka kañ kadi e hawa jiwngan kon mi salminima moƴƴa ko feewi e salminen kadi e siraɓe am Mariama e wonɓe ɗo e Wakam kamɓe kadi ɓe salminama mi salmina wano Aliou yeyo café kanka ɗo salmina Ibrahima Sori salminama Ibrahima Diallo e ɓeygu makko kay ɓeygule mon ɗi fof mi kala mi salmini ɗum ko woni o salmina kay joguiɓe tanganaji ɗin ɗo fof no darde émission on e boutique aji ɗin fof ka télévision no jogui no darde émission e tayre ɓen fof kadi hara ɓe darde émission jama ka Jama TV walla ɓe daari télé Jama TV on ɓen kadi salminama e salminen kadi jottoɓe ka woɗɗi ɓen dara ka Play Store kono men wodirani on noon waɗa application Jama TV on sa nati ka Play Store a yeymo télécharge mo installa ka téléphone ma dara émission ji ɗin donc sina ɗum nata ka page Facebook abonnoɗa kammen waɗiɗa hitowo an ay ey wona nder toon dara programme ji Jama TV kono mi wodani noon so Allah jaaɓi en artay inchallah spécial e concert mbo ma feƴƴiɗo ɗon si fof gaynama montede e korto kartaji ɗin fof ittama ko moƴƴi ko ngari arten e mum daren ko honɗum woni résultat on nde ñande ara ko ɗum tun wonɗen e wolde par ce que ɗo gandi mboma koye Jama TV tawa donc hay si tawi min okkoraka min ñama ko kanko on ko ma min wallito mo kanko e côté makko on merci beaucoup ara en salmini o moƴƴa acca haray tigi tigi on en wawa waynodirde par ce que ɗo gandi émission on ko ɗo o lanni ko 22h e 23h donc en wawa waynodirde so Allah jaaɓi ha lundi 14h 15h d'accord donc ka résumé signalé o ɓeyde ɗum la heedude 7 minutes walla 6 minutes acca waɗen ɗon morceau clip goto arten ka plateau men Jama TV si waynodire
Me. ko metti ɓayiɗam ɓelam ɓen signé Binetti Mali kankadi o salminama e weltanike mo moƴƴa moƴƴa ɗon e waynodirde so Allah jaaɓi hay lendi 14h kono mi wurino noon 14h30 15h30 ka émission e Hotren Fouta lendi noon kadi 22h 23h30 ka émission laaɓa e poyi haray ko ɗum woni teddugal e mon onon jama fof ko Souleymane Bari commissaire président mo e Guinée on woni ko invita so Allah jaaɓi dañande haray en waynodiri ɗo en salmini jama fof wonnoɓe heɗade émission ɓen innanɓe merci beaucoup ciao bye inchallah en lendi 14h30 15h30 merci beaucoup.